harima wonde wonno ha hande ko gaynaka yo gaynako faam gaynako no wano ni hanke heccanke ma heddo hen kono no foti yadude e jamaɗo on ko mbambo ƴettunoɗa ha miijade ni wadde feere ha dañon fawru no ganduɗa no ina jogo gaynaka e nder leydi ndi holto jaraɗa beela a haaɓi a joƴƴini beela a dañi duusoɓe beela a ɓoosi walla holto yarate eyyi min kam mi sikki tan min kam mi haaɓani mi haaɓata mi yahat tan hana yaari foof haade jaami fof tawa ko ɗum Allah hoddiri soɓe jaaɓi ɓe ganda wonde wona min ɗum nafata ɗum kamɓe ɗum nafata saabu hannde sa ƴewtodima hannde situation o ɗo ɗo gonɗen hannde aynaɓe heewɓe ɓe jogui caɗele dañde sodde aliment de bétail goho aliment de bétail o ɓesdima ɗiɗi huuɗo ala hannde tati sa yeeyi naggue ma jarata wadde haɗani ɗum ɗon fof ko perte wadde noon yeynode hannde nayyi ha mbawa dañde 2 millions haɗani weeɓani sa feeji noon waɗa nayyi ma gasa wadde noon ɓuranno moƴƴude hannde ko daña fawrude ñamliɗa 2 millions cooda aliment de bétail ma cooda goɗɗum ñande fof tooɓi ha ndungu jumpi jeeya jawdi ma jooɓa min ko on vision joguinomi hen ko hollude kadi wonde aynaɓe wotoɓe cikku wonde laamu hino wawi waɗandeɓe ko ganduɗa hino yonna laamu wawa ɗum waɗ hayso weeɗino 100 000 tonnes so goto fof dañi haysoko 1 tonne haɗani dañde gaynako fof 1 tonne haɗani c'est des millions des centaines de millions de tonnes kono 1 tonne holko nafatma an ñalawma goto walla balɗe ɗiɗi 1 tonne ma gasa wadde ɓurno moƴƴi tan ko aynaɓe paama ɗum ɓe ndentina jawdi maɓɓe ɓe mbawa waɗande koye maɓɓe ko poti waɗande koye maɓɓe usine aji gonɗi ɗi ɗo ko haalis tan wona haalis tan ɓe ndentimi ɓe mbaɗi société wadde noon eko taki aynaɓe ɓe mbawa rentinde jawdi maɓɓe ngaalu maɓɓe bawal maɓɓe ɓe mbaɗana koye maɓɓe ko ganduɗa ko maɓɓe ɗumaninta ɗum hande banque o siko hande mbo joguino des centaines de millions mais mbo yahat mbo soodoye aliment de bétail so saku jarata 7 000 jeeya hayso ko 7 250 tawi ko 50 millions mbannoɗa hen investir ma 50 millions ma artu hayso ko 500 000 dañɗa bénéfice c'est pas grave l' essentiel est que yo jawdi ndi sow yo jawdi ndi wuur kono oya mo ganduɗa ko commerçant mais kam yiɗata ko dañde ɗon profit ɗum taki noon min ko wana ɗum mbinomi wonde aynaɓe heɓe poti famude surtout noon ko ɓuuri hon welde que mutuel o mbo wonno ko mutuel jolof que président de la république e ballal honorable député Aliou Dembourou min jaadi ɗo Espagne que président e hoore mum wimin wonde miijo ngo kongo miijo moƴƴo so en garti ministre des finances waɗani min loi de finance rectificative waɗi min subventionné guilo waɗi min subventionné ko hen banque o woni ko hen min liggoto wonɓe hen ɓe ganduɗa dañi hen teddule mawɗe saabu somi ƴetti tan yeeru goto mbiɗa jogui bandam debbo goto biyeteɗo Marème Ba dow ñamde min ñamliri nde o ñamli hen 1 million denɗi dow ñamli 1 million o yeehi o soodi baali debbi o soodi 35 baalu debbo mois de juin wonno mois de février o fisi yobde dow fisi yobde nde baali 30 ɗi jibini hen nayyi mbasi jibin hen goto maayi de way noon dow fisi yobde o yeeyi 34 ɗi foof mawɗi foof o yeeyi o dañi bénéfice ujunnaji 60 caggal do yooɓi intérêt ji e foof ensuite o dañi 30 borté o yooɓi banque o dañi bénéfice 320 000 kadi o dañi 30 bortel ngel 19 ɗi ko jawkoñ 11 ɗi ko bortoñ on joni so dañi 2 millions ñamlatima 2 millions o dañata ko wuurdi haɗande ɗum ɓuuri député Adama okkude ɗum 50 000 o okkude ɗum 25 000 ko wana ɗum mbimi wonde ko aynaɓe poti wawde ƴettude andude wonde banque ligganade koye maɓɓe wonko ɗum wawi ɓe nafde min wona min ɗum nafata kono hinami wela tan yiide bandiraɓam heɓe gandi wonde gaynaka koko changeata gaynaka koko changeata ay hande situation change wonani e juuɗe fulɓe ɗen mbawi wiide wona hande jawdi a yiyat neɗɗo yeeya jawdi hande 500 000 1 million tawa an walla jeeya ngaari jibinadi ɗon e ɗon hindi mette 500 000 an noon gonda e ngaari 6 ans duuɓi jeegom duuɓi jeetati jeeyandi 200 000 wadde kay 200 000 o a calculani wonda yoɓanidi ndiyam a yoɓanidi gaynaka yoɓanidi vétérinaire et tout ça wadde sa waɗi hen défalqué kala ko ganduɗa waɗini ɗum investir firti ko tina rien gagné ɗum ɗon foof hino yimɓe poti ƴewtidade wonde ko ɗum tan kalatmi ko pour wiide tan wonde ko ɗum kiram wonko woni e nder fittadam tan sa yi président de ari dolli mbimi président miɗen jiiɗi jiranɗa gaynakko ɗum ko kiram woni ɗon ay président yiranima gaynakko saabu sa ƴeewi dolli hande ko barbar wonno waɗano inauguré ko 1968 nden 68 Senghor wanno ɗum inauguré 68 makki dañno ko 7 ans ede min mbimi ko kala ko nawi bona ɗum taki barbaruji ɗi fof boni grillage o fof boni hay goto anda boom holto limite o woni kono de président ari a yi o ƴetti mur o waɗi mur mba 120 kilométres imagine 120 kilométres de mur haɗani ɗum président yiɗi wiide gande koye kala ko woni nder ko aynaɓe jeeyi ɗum ko jingol ɗum ko hollude wonde aynaɓe miɗo on tini
ɗum ko hollude aynaaɓe miɗe yiɗi wallude on o waɗi toon forage aussi mbo ngannduɗaa presque forage ɓurɗo mawnude e Sénégal mbo 1000 mètres cube mbo 230 mètres cube par heure yaltinta par heure waɗa balke waɗa fof waɗa 14 porte fof waɗi ko damal naato maɓe nganndu jalto maɓe nganndu hayno ɗum ɗon fof ko ballal ɗum ɗon fof ko yidde wiide wonde mi tawde komi nattowo haade mi natto yon waɗ ɗum ɗo ɗum c'est important kala laamiɗo ɗum foti wadde kala jontaɗo ɗum foti wadde tawa sa natti omo sa natti ganda ko ɗo kannuɗa goɗɗo ara ɓesda kono sa laamima a wi ɗum ɗo somi waɗi ɗum mi riwete walla somi waɗi ɗum mi nattat wonde climatisation walla ɗum ɗo mi waɗataki investir walla ko way noon ma won hen ha ɗum nen taw ma nattu tawde koko nattete tan